assalamu aleykum musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV tawteɓe nder e bawol leydi kala to mbawɗo wonde min calmini min juurima noɓe kewiide aade biɗa aadi salade aade ɓuuri fittude aadi ko on aadiya Pindi TV ari humtidinde moon arde ganduɗa ko addana holko siifa e kelle gadane jeyde leydi Sénégal kono kay holko ɓuuri tentude e majji holko ɓen jeynankoɓe leydi Sénégal garti e oɗo subaka alarba ene wayno ko ganduɗa kayegoɓe gati oɗon noon nouveau code électoral mo gonɗa tigui consensus gonnoɗo sababu heccanke hoore lendiya node nguɗon batu jaggorde altine to ganduɗa ko galle lamalgo ngo paali présidentiel ene wayno tigui ɓe garti hen no hannirta ni gudditirtan e oɗo subaka ko jayde guedirde soleil ɓe gari ganduɗa koye pose premier pierre on mo ganduɗa ko phase 2 golle plateforme industrielle plateforme mo Diamniadio ene wayno ɓe mbi ko nouveau pas vers l'industrialisation ha joni noon hoore lendi ne jokki ganduɗa ko darnude galleji mawɗi ganduɗa ko heyde mbawi jibinande leydi Sénégal woylo yogoye gueɗe kono kay e yogoye gollorde woni sababu noon jeynankoɓe le soleil wiide ɓe ganduɗa ko infrastructure oɗon walla mbiyen nduɗon golluɗo ɗum ganduɗa ko phase 2 nden golle to Diamniadio on plateforme ma ƴiime koppareje capanɗe jeegom milliard e CFA kono kay watte koye ganduɗa koye terrain walla mbiyen wertago ganduɗa ko 40 hectares ɗum fof nde faɗa ganduɗa ko ɗeɗon golle ma yuɓɓutiki nder ganduɗa koye lebbi nogas e nayyi e wiide kamɓe jeynankoɓe le soleil kaɗon haala woni ko tawte ɗo kono kay on plateforme industrielle ma taw hen nogas e joyyi entreprise kañumen tigui goni cabbaɗe e nder ganduɗa koye oɗon 40 hectares hoore leydi noon wi ko ɓesgu Sénégal walla mbiyen il faut ko Sénégal heɓa nouvel état d' esprit kono kay wawa gollade yogoye gueɗe partenariat hakkude jottodiral mabɓe leydi Chine woni sababu tigui ganduɗa ko yonnude ɗeɗo gueɗe kono kay ɓe jonni ngal ɗon jottodiral ɗum woni ko tawete nder ɗeɗon jeyde le soleil ha joni e jeyde las ko natal makko woni jokkugal toon kanko hoorejo leydi lamtoro Bourguédé ene wayno ɗo koye fannu goɗɗo o ari koye ganduɗa ko hirjinde walla mbiyenna jertinde ɓesgu Sénégal e gonka oɗon brosso covid 19 ɓe mbi ko makki alerte sur la covid e Adoup Moustapha Diop hono de ɗiɗon konko haali e ganduɗa ko parc industriel mo Diamniadio intégration mum ɗum tigui ni tawi nder ndeɗo jeyde caggal kan ɓen jeynankoɓe las jilloyima to wuuro witengo Wakka Nguna tawte koye nder diwan mo Kaolack ene wayno de ko cuhlel ganduɗa ko élève mo terminal ko kañum ganduɗa ko jamguel iwonde yene mum ko ɗon jengel série fitano maguel ɗum woni ko tawte nder ndeɗo jayde hoore lendi wi ko la maladie est toujours là elle est présente chez nous wadde nden mbiyen ko rentade ina joƴƴi oɗon projet mo ganduɗa ko alhaali ganduɗa ko code modification code électoral ɗum ne tawi nder hello tatoɓa nde jayde las quotidien jaɓaɗen vox populi nde ari e natal on ganduɗa kay ko hoorejo lendi Macky Sall ɓe mbi ko Macky accélére la cadence ene wayno de omono yawno gueɗe ɗe beele de ɗeɗon gueɗe foof mbawa yuɓɓude alhaali modification en mode fast track du code électoral ɓe jewtini hen ñalawma ganduɗa ko altine o to galle lamal ngo kanko e ɓeɗon jaggorde mabɓe kala kono jewni de kaɗon haala yaɓanama assemblée nationale du Sénégal e wiide ɓe jeynankoɓe vox populi janggo so haali yo Allah alkamisa ɗeɗon no sariyankoɓe walla mbiyen ɗiɗon député ji ma joddo jewtina beele de holko foti waylede hen kono kay jewtide oɗon suffrage universel direct mo ganduɗa tigui ko noon wiya ɗiɗon mairie ji cuɓirte ganduɗa kay ko noon tigui wotirte walla mbiyen ko ɗum tagata maire gagnade kon to ganduɗa koye ɗiɗon sumgoji hitande 2022 e lewru janvier ɗum woni ko tawte nder ndeɗo jayde woni sababu noon kaɗon haalama suute to assemblée nationale leydi Sénégal caggal kan ɓe gaari e natalla ɓen ɗiɗo amoɓe waali sek fawnoɓe juuɗe ganduɗa kayya ɗum ko ñande nogas jeeya wonnoɗo ene wonno mandat de dépôt ene wayno noon ala haali oɗon gasi ha laaɓi caggal nde ganduɗa ko tribunal de flagrant délit mo Dakar suutiya ganduɗa ko walla mbiyana gasni ñawore mabɓe ha laaɓi ene wayno de ɓe kappana ko hitande e nder dumbito kono de ko lewru woturu woni koɓe lelto woni 1 mois ferme dans la prison ene wayno ko ɗum tawate nder ndeɗo jayde vox populi caggal kan e ganduɗa ko ɓe gaari e natal on gonno ganduɗa ko gardiɗo fédération sénégalaise de football wiyete ko maître Augustin Senghor o ari e ganduɗa koye candidature makko yidde tigui arditade nguɗon goomu tambingu football ɗo e nder leydi Sénégal les échos ne tawi hen natalla on Iran Ndaw caggal ɗin kongi ɗi o suuti faade ganduɗa ko alhaali walla mbiyana gonka Tiwawon ene wayno deya dahira Muhtafina kañumen tigui jaltinimo ganduɗa koye nder oɗon dayra wi ko wawa wontude responsable e nder mabɓe kono kay wawa arditadeɓe walla mbiyana wawa suude kongi haaɓe jaɓanamo kamɓe nder ndeɗo jayde les échos ne tawi hen natal ene tawi hen kongi on mo ganduɗa ko ɓiya Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine o wiide ko Serigne Moustapha Sy Al Amine o ses propos sont irresponsables et respectueux o wi ko kongi ɗin ɗe ganduɗa ina ndaw suuti ɗum ko kongi de ɗe ganduɗa ɓe mbawa ɗum yonnude
ha walla mbiyanna ko kongi ɗi ganduɗa kandane kelifaɗo walla mbiyanna kongi ɗi gona kongi kelifaɗo no wayi sifrede ɗum ne tawi nder hellonaɓe caggal kanɓe garti lancement travaux phase 2 ganduɗa ko plateforme industriel mo Diamniadio en wayno l'observateur ɓeɗon jeyniyankoɓe julli hande ko ndeɗon jinde ɓurde mawnude e Dakaru nde wiyete ko mbobos ɓe mbi ko les rêves brûlent des enfants recycleurs en wayno ɓen ɓe ganduɗa ko tawteɓe nder ndeɗon jinde taw koye ko hoccude ɗiɗon kurujuroje walla mbiyen hoccude ɗiɗon bagage uji berlete tono ɗum woni gurdam mumen kono kay gueɗe goɗɗe ne tawe tigui ganduɗa e gurdam ɓeɗon holkom guuri violence trafic de chanvre indien manam tigui jeeygu ganduɗa ko koɗon huɗoɗa e nowo abus sexuel gueɗe baɗe noon ɗum fodi ne tawi ɗiɗon nokkuji e wiide ɓe ganduɗa kamɓe jeynankoɓe l'observateur e ngun jilludo mba toon kene abbo e ganduɗa ko temedde cuhlel ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ene wuure ɗiɗon nokkuji vie dans l'enfer de la décharge ganduɗa ko ɗiɗo otoji so juppi ɗiɗo balleyaji kode hen nden mbawi wurde kono kayya gueɗe kantorɗe goɗɗe ene tawi e gurdam ɓeɗon ɗum woni ko losko yango ko l'observateur waɗi hello mum jeetato hello mum jeenaya e oɗo subaka alarba jaɓanen jayde enquête ene wayno ɓe mbi ko les bandits font la loi ene wayno noon ɗo e Sénégal teskama tigui ganduɗa ko ngakkere nden kaka no heewiri woni sababu noon agression e viol tigui ganduɗa ko hunde teskade e nder leydi Sénégal tente tigui nder lamol gongo ene wayno ganduɗa ko yogue ganduɗa ko ɓesguli Dakaru nattiɗa no hannde wiide jeynenkoɓe enquête ko losmoyaji noon ɓe mbaɗi hol caɗele gonɗe hen holko saabi ɗiɗon musibaji kala holko saabi ganduɗa ko ɗiɗon agresseur kame viol kono kay wargoji mantinade walla mbiyen teskade oɗo saaha no hannde niya uddinde jayde hello mabɓe jeegomo hellumaɓe jeeɗiɗo ma taw hen kaɗon haala no ɓuuri yaccirde ni caggal kadi min jillima oɗon phase 2 parc industriel mo Diamniadio ɓe mbi ko les chiffres clés du projet ɗum ne tawi nder hello mabɓe tataɓo kamɓe jaydenkoɓe enquête jaɓan an jayde le quotidien ene wayno noon ɓen julli ko to ganduɗa ko to kanŋe o ACT to Kédougou ɓe mbi ko hors de contrôle ene wayno noon ko kanŋe mo ganduɗa gasumum wondani e ndenka walla mbiyen ngakkere nden ko tigui teska toon e ɗiɗon ɓulli ɗi ganduɗa ko kanŋe gasa hen or péage ganduɗa kay kala saaha ene teska hen tigui mayɗele kono kay ene teska hen wargol e gueɗe baɗe noon toon tigui ɓe jelloyi ko yimɓe ɗiɗo goni ɓe pittali mumen yooɓa toon e ñalawma hanki o taw kay ko ɓen taƴoɓe tigui jooɓi pittali mumen ene wayno kaɗon haala ene tawe nder hellonaɓo nde jeyde ganduɗa ko Madiambal Diagne ɓe gari e deuxiéme concours business plan ene wayno 145 PM primé noon e wiideme noon ɓeɗon rewɓe ganduɗa ko 150 o kañumen kala keeɓi tigui hokkede seeɗa faagu e ngal ɗon poddal ɗum ne tawi nder hello mabɓe sappo e goho caggal kane ultime 72 heures saisine de la cour suprême e di jañi ganduɗa ko dudal 50 joppo jonande pellital ngal ganduɗa conseil de discipline ƴetti ɗum ne tawi nder helamaɓe tataɓo jaɓanen libération ngal ɗon yilli ko toto dudal jaabi hartirgal ngal Gaston Berger tawtegal toto Saint-Louis dar Sénégal ene wayde wiide mabɓe oɗon mo ganduɗa ko directeur tawateɗo walla mbiyenna ko gardiɗo faculté des sciences IFR sciences appliquées et technologie mo UGB ko kañum de cour suprême remum gam alhaaliya ɗiɗon ganduɗa ko examen ji gueɗe kay ganduɗa ko wayli hen e gueɗe baɗe noon kono kay examen ji ponnoɗi wadde ɗi uddirtini kono kay e bonnude walla mbiyen e waylude jencudi mum ɗum ne tawe nder nde jayde libération ko lorsque yani o woni koɓe mbaɗi hen garene e ganduɗa ko jayde coftal ɓallino Aissata Dia heewide ko kayri uddata damal kala subaka gari koye natal on capitaine mo Angleterre o wiyete ko Harry Kane kono kay yadude on 10 oɗon équipe wiyete ko ganduɗa ko Raheem Sterling ene wayno ɓen dema kuccudire ganduɗa ko Dolberg mo ganduɗa ko équipe mo Danemark wonide Christensen ene wayno ngal puttal ko hande sabba sa waktuji sappo e jeenayyi woni deuxiéme affiche demi finale euro 2021 ɗum kay ko tawoyde Italie finale ene wayno noon Azzurra lappi ganduɗa ko ɓeɗon wiyiteɓe ganduɗa ko La Roja équipe mo Espagne ɗum kal puttal ko hanki jamma o tigui wanno walla ɓen hanki kiiɗe wanno ko caggal nde ɓe mbaddi ɗekki gotel ko tiro bide serdiɓe ɓe keeɓi fartange lappude ganduɗa tigui ɓen wiyiteɓe ganduɗa ko La Roja leydi Espagne caggal kan en tawi natal ganduɗa ko leydi Brésil ɓen kadi keeɓi fartaŋede final kono deya hay Lionel Messi wondi muma jettima ngal ɗon dawal musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko tonguɗe nde ganduɗa e kabaruji walla mben e kelle gadane jayde leydi Sénégal e artude tan ha joni ganduɗa ko ngoɗon losko ngo gonɗa tigui jayjenkoɓe enquête mbaɗi ɗum e wiide mabɓe noon les bandits dictent la loi walla les bandits font la loi ene wayno noon ko hunde teskade nder rendo men saabu sa wiyama
so wiyama holi tappet dege so wiyama hol tappet tan joofo bandi sabu ganda ko on ñoofiiɗo walla mbiyen on gorko caliiɗo liggade ñoofiiɗo doole mum wi ko min mi jampata walla min mi jaɓata wona gueɗe mi yahat mboɗo hefta kaluji mumen walla mi jogo jaasi mbo lorle miskineɓe sa yi ganduɗa ko on neɗɗo tan faama ganduɗa ko on woni tappet vrai par ce que mo ganduɗa ko jambar o waɗat affronté la vie ha joni noon ko hirjino walla mbiyen ko erade laamu ngu ndeɓe mbattata haqqillaji ko erade ɓe ganduɗa ndeɓe garata wallude ɓesgol ɗi saabu jomum wawa liggade daña par ce que jomum yeehi ligguey kala ko mbawɗa dañde ganduɗa aɗa ƴewno panninirɗa ɗum nder oto itte sa yeehi lawol itte donc nak l' insécurité génère dans ce pays e wiide ganduɗa ko laamu leydi sénégal yombattu hen haqqillaji no fewi nde won noon leydi so ala sécurité wawa wadde développement leydi so ala sécurité wawa wadde wona gueɗe ɗum noon woni sababu ganduɗa ko tekkindeɓe ndenka ka saabu ganduɗa ko ɓesgu sénégal ene harojini ɗum noon e wideɓe tan ha joni banditisme o fuɗɗima hewde saabu sa daari wone kuule ne goote foof de ganduɗa ko artirɗo jaam hay goto walimde nder 2021 holno foti pittali mbaɗa e gueɗe mbaɗe noon eɗen kala joni joni orpéage ɗo to Kédougou e wuuro wiyetego Jenggi ko ɗiɗo tigui ma pital mon joɓanon musidɓe tedduɓe ɗum tigi wonno komin gaddone oɗo subaka alarba to karallagal to wonno toon ko ganduɗa ko Amadou Touré ɗo e haalirde nde ko Moussa Nia musidɓe tedduɓe yo Allah hokkidin suba